Neene. Neene. Neenan nani ko min haalani ɗe ko. Neenan fijiri ari ɗo, ko yiddo neenan ngon fijiri minan. Kamɓe fijiri min jaabi jettiima. Hay ɓe accuno mi yaabinde maɓɓe. On ɗo no ɓurani mi ko ko mi woni ɗo. Mi fanti, mi wullata nden kadi. Ɓe nilan to mi wulla. Nilan to mi yaha, mi wullata nden, mi fanti. Eɗo wiya jam. Jam tun, baaba, meɗen e jam. Anndi toon ɗo, tagaaɗo ko heɓi o ko hakkundeejo. Hari on anndaa on jombindire. Haa on jombindiri, on anndaa so Allah hokki on ɓiɗɗo. Allah hokki on ɓiɗɗo naa doole mon tun. Si Allah arani, naa yon mon. Enen ɗo fof gooto men jeyaa goɗɗo. Enen men ƴetti o ɓiɗɗo ma men okki on ko, kono ko a halfinaaɗo e wonki maa kin a halfina. Si Allah arani, naa yo on tigi seetin haa feƴƴita keerol. Hinaa yo mono. Ko yo ƴettu ko yo jonna Allah wiya ko Allah waɗi. Allah kan no jaɓi tooñeede, Allah no jaɓi weltoreede, Allah no jaɓi okkoreede. Wiya Allah ko an hokkilan non ɗo. Ay arani, Allah lontinana kadi ko wuurata. Ɗum noon wela Allah. E ɓuri si a monike haa feƴƴiti tawi kan alaa ko waawanɗaa Allah. A anndaa tawi ko hikkori. Sakkoro fee mi nannga mo ma mi waɗ ɗum. On tigi hewta hay ton. Ko on tigi ƴetti jonna Allah muñño. Hinaa ko faalaɗen kon, ko Allah faalaa kon. Se ko enen lannda, sago men tuutaaji men fof ko njuuri. So ko min lannda, surtout min hannde ko mi won ɗo. Ko yon siwtu tun. Njoo, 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 njoo ngo. Haren fembire heen ɗo mi hakke man. Hakke ko ɗuuɗi. So ko sago an on heɓi ɗo ɓiɓɓe hara ko buy, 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 ko ɗum weltana. Ko naa faale men on, ko faale Allah on. Kala tagaaɗo ko heɓi, yo ƴettu Allah, yo yettu Allah, wiya Allah, mi weltanike ma. Ko an waɗi ɗum ɗo. Allah no waawno arangol lan min, hara ko min maayata na on boobo. Allahu akbar. Allah no waawno ƴettugol baabe makko, ma yumma makko tigi, o yaade e boobum few. Kono so a yii Allah acci ɗum ɗon fof, Allah kam no anndi ko waɗani ɗum ɗo. Baaben, baaben ɗum ɗo no satti. Ko ɗum ɗo woni heɓugol ɓuttere nder reedu. A wowlataa, a fankataa. Hoɗo ngon fof fottaniino ko mi ñamme. Woɓɓe no wiya ko to tabaara, ko nooroojo. Kala ko o heɓi maaye, maa ko o ñanne, kala ko o heɓi himo ñaamude. Jooni min men jommindiri woni duuɓi. Haa hannde e yanu reedu mi heɓanaali mo. Allah addi o ɗo, o ƴetti ndu reedu ɗo, tawi ndu ɗo kadi reedu ari haa ɗo. Ndu ɗo kadi yani. Hannde ari tun. No, ɗum ɗo menen men heɓi tun jam, baabe. Heɓi tun jam. Hey ko onon. Hey ko onon. Hey ko onon. Woto on waɗu hoore mon wasinaa on julɓe. Woto on waɗu hoore mon wasinaa on ɓii julɓe. Ko ko wulloton no ɗum no metta Allah. Ɓaaro on waɗi wasite ko onon okki hoore mon wonki mon kin. Maa so on waalike, ko onon finninta hoore mon. Kala ko goɗɗo ko heɓi ko satti kon, o yo muñño. Haani mi yaali goɗɗo maɗɗina njoyri, ɓe wiya muñño. Ko sa maɗɗina mo yiite, ɓe wiya muñño no ɓaɗum ko muusi non. Ko weli kon goɗɗo wiyata ɗum goɗɗo yo muñño. Eh? Sa yi goɗɗo no waɗa yimɓe mooɓo ara jeeja on tigi ya accu, ko ɓa hare mo ƴaawa. So wiyama ya muñño, ko ɓa ko satti heɓu. Taw ko Allah waɗu goɗɗum, yilto ɗon onon wiyon ɗum ɗon, ɗum no wela muññaade. Ko yo muñño hoore fi Allah fi Nelaaɗo. Min ko ɗum hewtini mi kam. Awa baaba, en jaɓi. Mi faalaaka yo on sanzu laawol. Few, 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 no wawɗon no. Fii Allah, fii Nelaaɗo. Surtout non an Khadija. Mi yiɗaa few, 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 fii Allah. Nani, accire ni wullo few. Piiji goo waɗe a Allah darnoto mo. Ko si piiji goo waɗi, si piiji goo waɗa. On nani? Awa baaba, en jaɓi. Bantara no moƴƴa haa ko non ko si tutaama. Awa. Nani? Awa. Si tutaama noon, daabeeji ɗin ari ñaami, anndita ko arsike majji on non. Ina arsike ma on daabeeji ɗin ñaami. Arsike ma on ɗum ɗum a ñaama sika. On gelike moƴƴa. Ko heɓata kon, e ko heɓeta kon, ko ɗum atta tageede an si tagaɗa. Ko ƴoƴuɗa, ƴoƴuɗa, a feƴƴitotaako ɗum. Awa. Nani? Awa. Waɗde laakigol ɗum. Terte ɗum noon, terte, o, terte. Mi alaa e ɗum ɗo. Mi wakkilaa. Jooɗee ɗo taw. O, mi alaa jooɗaade. Jooɗee yewte, ɓaale ko ma faamodire. Mi alaa jooɗaade, mi wakkilaa. Kono ɗum ɗon, ɗum ɗon ko ma jaɓo. Ɗa anndi fewndo, anndi ko anci sonjunoo lan hay mi jombu ɗimmo. Jooni noon. Jombi o. Ɓaa noon min Allah waɗi onon ɗo ɗiɗo ɗon nanani lan, ɗon ɗoftii lan. Min ɗon hukkataa lan e ɗo e naatugol e problème. Min kon paykun nii taw. Mi waawataa jombude rewɓe tato mi paykun. Jooni on jombii lan min. Allah okkoraa lan ɓiɗɗo. On jombii oo ɗo. Reedu ndun, ndun ɗon yani. Ko maa jombon tataɓo ndaaren si Allah ala non okkora e ɓiɗɗo wulloowo ka galle ɗo. Ko ɗum ɗon min mi ɓuri faale. Kajjatu, Kajjatu. Ko to Tabara. Ɓiɗɗo ko yeɗeede, mi wowlii, mi wowlitike, ɓiɗɗo ko yeɗeede, ko Allah okkata ɓiɗɗo. Ko Allah okkata ngo e ɓiɗɗo. Kono noon kadi si a ɗaɓɓoyaali mo, alaa no okkirana mo. A waalotaako ka nder suudu maa, ɗa anndaa wi'a yo Allah okkor ɗum. Ŋaala no, ŋaala yeddon ka. Ka tewto o. Fii Allah, ko yon jaɓu ko jaaji. Ka tewto o. Abbo tun. Miijitii. Naa goɗɗum marɗen, naa jawdi marɗen. Hay ko ñaamen ko karan heɓirten ko sen remi ñaama. Mi jomba rewɓe tato, mi joɗɗina ɗon. Ñaamon on ɗum. Gasi men wakkiloto. Kono men wuuri noon menen ɗo fuy waɗaari men on noon kadi si ari o tawta men noon. Ko ɗon noon duwa ɗon anndude. Jooni en alaa jawdi, en alaa ɓiɓɓe. Ɗum ɗo waawataa ma. To Tabara. Ɓaana fi ko si debbo tammo. O moy wona, haray ɗen mari ɓiɓɓe, en alaa jawdi. Kono wonaa jawdi, wonaa ɓiɗɗo. En alaa jawdi, en alaa ɓiɓɓe. O wayi kono kadi yande fii Allah mi jeeji on, accee ɗum ɗon. Accee nanano men, jombon tataɓo. Fii Allah noon kadi, min yiɗaa ko ɗumanoto ɗon. O may hay kono faalno jombude menen, men sattina wona problème. Kono ɗo ko menen ɗiɗo newnani on yo jombu. Problème wo alaa ɗo. Ayo. Mi watta ɗum no jale. Tabara, maale jombo. Mi yiɗaa yeddotire. Onon ɗo ɗiɗo, mi yiɗaa yeddotire. Accee faamodire. Mi yiɗaa yeddotire. Kono min on naadataa lan ɗo e jombugol tataɓo. Mi alaa feere fii tataɓo. Ɗum kon paykun hannde. Rewɓe tato, miijitii. Rewɓe tato. Ɗum ɗon fof wonaa fof. Ko nayo mari, ko to Tabara, nayo. Mbaale ma jombon. Oh, min mi yen ton kanay. Allahu akbar. Maale ko maa ɓe jomba. Ko maa ɓe jomba. Maale ɓe. Ɗum ɗo si Allahu lan o yonde. En waalotaako, en jooɗotaako, en darotaako. Haa ɗum ɗo waɗa. Haa waɗa ko maa ɓe jaɓana en, ko maa ɓe jomba. Ɓaa noon Allah waɗi en yewtiiɓe ɓe jaɓaali. Min miɗo anndi ko watten kon. Sen yiidoy jooni e baabe maɓɓe. Enen ɓe jaɓanaali en ngol, kono baabe maɓɓe ɓe jaɓanay ɓe. Fewno, wallay ko maa ɓe jomba. Ɓen ɗon ɓe jaɓanay ɓe. Ndaari ko wonde ɗo, na jawdi na ɓiɗɗo. Jombu, ɗum ɗon problème hino ɗon. Ɓeyngu ma si newnaniima jombu, jombu. Mi sikki ko enen sattinayno ɗum ɗo. Ko enen rewɓe on addayno nawliigu wiya, "Moodi an jombata, moodi an jombata." Kono si ɓeynguuli ma ɗin newnaniima, ɓeyngu ma newnaniima. Ah, yehee jombo, yohu jomba. Ko fewno? Yohu jomba. Hey. Allahu akbar.